weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hello sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jewola to teccana to awoynata to jingue jeeri to marisa to jeeriyela tumbere to lobbudo baragala to dojolo to mafodu to alhaya to hudallayi to Sinthiane Diakiri to Agrissa to Helbira to Ɓoggela Thieli to Drémis ko on takkusan juula ha to galle Alpha Demba Oumarou Sy to Likseyba Gourala Yara ko on takkusan juula ha to galle El Hadji Oumar de ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gennidi o ƴetti lana makko ndiwo ko o yaabani wuuro witengo Séville tawatengo nder leydi Espagne nawimo toon noon ko tawtoriyede 4e sommet ko fate financement du développement to leydi Sénégal to ɓooji kewɗi ndiyam jippima e nder région de Tambacounda ha to région de Matam kala ɗum saabima noon ha galleji kewɗi keeɓi yolayru ko ɗon kadi laabi kewɗi laabi otoji mbaɗino yolayru to leydi Mali fedde joguetide timmude e gardogol biyeteɗo Boubacar Ibrahima ɓuuɗo lollidde olela ɓe jobbiɗima ɓe joƴƴini petalaji mabɓe kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Iran to leydi Ukraine to leydi Israël to leydi Inde to Yemen ha to Pakistan bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadido ɓalwale tanwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe usra rewɓe saftoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo yaaɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji e ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo e wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac e nder balɗe tati estomac ma to yaranno foof o sofruma cetta hen ha laaɓa mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa gorko mo melga wuuro jinneji yaraɓe wonduɓe prostate fiɗaɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati ceertoon mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko leydi France ko 00 336 04 04 66 27 ko numéro makko appel kadi ko numéro WhatsApp ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott to leegal bitegal Samia woɗɗani commissariat o ene tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la pulpolel dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana ha to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala en tawi ɗon miñi sehil makko ɓi nene makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia numéro mum ko 77 536 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo kollaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji coɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas jeenaya lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kiɗen jabana kabruji men e ɗemgal pular hono khalifa men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siliba mo kay hayɗi omo wiye dendagal ummal islam kala to mbawi wonde kala e nder jokli nayi windere nde kala homo wiɗi men hitande jaam hitande moƴƴere hitande ɓamtare e nde ɗo hitande hesere julɓe darinde hitande ujunere temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi yo wonanen kay hitande jaam hitande ɓamtare hitande ɓuural e hitande deere tawi kadi ne yaade arsigaji jajji no feewi ko noon kadi kanko ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siliba omo nelda duwawuji makko omo fecca sunare makko e dendagal ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye kala e dendagal Madina Ndiaye ɓennaɓe kala mo fecce mabɓe sunare kay caggal jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno Abdourahmani mo ceerno Hamdou Rabbi jaltuɗo aduna ñande aljuma ɓennuɗo ko aseta hanki o wiyat toon to Madina Ndiaye e dow inde khalifa galle o noona mo fecca sunare makko mo duno dendagal ɓesgu kala e dendagal almudagal kala omo wiyande Allah yurmoto yaafo harno aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum woni hoorejo gendi ndi o ummima Nouakchott aseta hanki nogas jeetati lewru juin woni korsitade ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi o yaɓani ko wuuro witego Séville noon ko wuuro tawtego e nder leydi Espagne nawimo to noon ko tawtoriyede batu tawi ko batu kay battowo kolula nayaɓi wola woni 4e session de conférence internationale sur le financement du développement o yahani toon goto noon
kono mo yaade c'était timmuɗo no fewi e nder ɓen ɓe o yaadin tawe hen docteur Mariam Mintouda ko joom suudu makko wondude nani Wula Shodoga ko ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Sidi Ahmed Wulbo ko jagawgal kalfinagal ko fati e faggudu e finance wondude madame Zeynabou Mintou Eli Salem kañum woni ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Madrid wondude biyeteɗo Sidi Mohamed Woulagdaf on ko représentant permanent de la Mauritanie auprès des Nations Unies wondude kadi to New York wondude biyeteɗo Harouna Traoré on ko chargé de mission à la présidence de la République wondude El Hassan Oula Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ko ɓeɗo tigui woni ɓe o yaadi toon to leydi Espagne ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Saleh Wula Hanena ko neɗɗo dowluɗo no fewi e dawrugol e nder dawrugol ha e nder kuniyankagal leydi ndi kala ha to banggue diplomatie kala omo tawe oɗo saaha noon e juuɗe e docteur eɓe e safroɓe ko antirɗo e nder goto hôpital uji e nder Nouakchott guila o antirɗo noon teskama ko corti yimɓe kay guila yimɓe dawrugol ha yimɓe militaire uji e diplomate uji kala aroɓe kay salmindemo juurademo kay e sembitindemo darde kadi no waddi e ɓandu darde no waddi e ɓandu siftinde on noon on sito on antiri kay ko ɗeɗo balle kala ko antirɗo kay caggal kay nde o heeɓi rafi tawa kadi ko rafi tampinam no fewi ene jeeya noon e ɓen kay arɓe toon salmindemo kay hono gardiɗo lunda woni chef de file de l' opposition démocratique kañum woni hoorejo kadi landa tawassul biteɗo Hammadi Wul Sidi El Mokhtar o arani goto mo arde délégation makko timmuɗo no fewi wondude e hoorejo landa wiyete ko al islam hono Mohamed Wula Talebna wondude hoorejo fedde walla mouvement biteɗo mouvement mo Kavana hono Yaqouba Wula Lamrabada wondude ministre de la défense nationale leydi ndi hono Hannena Wul Sidi wondude ancien chef d' état major général des armées leydi Mauritanie hono général de division Mokhtar Bella Chaban wondude ambassadeur joɗiniɗo leydi Palestine e nder Nouakchott wondude ambassadeur joɗiniɗo leydi Iran e nder Nouakchott ɓeɗo kala jaɓi koyɗe men e woɗɓe kay tawi ko yimɓe mantiniɓe kadi diplomate uji mawɗi no fewi yimɓe dawrugol ha e gamkaninkoɓe ɓe martabuji tooɗi kala mbawi yaɓɓude koyɗum men kay arde salmindemo e juurademo kadi en darde kadi no waddi e ɓandu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen accident muso waɗi asata hanki o nogas jeetati lewru juin to haare witede juk tawi ko virage muso tawte ɗon e nder zone biteɗo zone mo Dasha hikka ko camion ben tawi ko camion e terre woni société d' entretien routier waɗi toon accident chauffeur camion noon gonnoɗo e camion wasi hen fittade mum oɗo mayde noon oɗo chauffeur basɗo hen fittade mum kañum watti mayɓe jeegomo kadi tawi ko gollotoɓe e oɗon entreprise e nder oɗon nokku kay tawi kadi koye nder ɗiɗo lebbi tati tan siftinde koye nder ɗiɗo lebbi tati tan siftinde o noon koye nder o nokku kay koye on nokku woni accident musɗo bannoɗo ñande nogas jeegom lewru mars 2025 ha yimɓe tato gollotonoɓe e terre mbasino hen pittali men accident o kadi waɗino barmuɓe joyo wonɓe ko la campagne noon biyeteɗo campagne biyeteɗo ensemble pour réduire les accidents de la route ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗino jertago mabɓe woni alerte mabɓe dangerosité ngol oɗon virage kadi bongol mum kayde laamu ngu ƴettata peeje kay peeje moƴƴe no fewi tawa kadi ko peeje duumiɗe ko faati kay e teskede kewgol accident ji nde won noon oɗon virage ko virage kulɓiniɗo badɗo dangereux no fewi ɓe kolliri noon wonde sécurité routiére kay e tinno responsabilité collective ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen délégation mawɗo tawi kadi ko joom galluji Arabie Saoudite naɓe woni des investisseurs saoudien ne tijja kay aleda hande o nogas e jeenayyi lewru Duujala woni walla mbiyen lewru korse nogas jeenayyi lewru juin e nder Nouakchott laamol ngol gendi Mauritanie maɓe joddo noon batuji kewɗi no fewi e yoga kay e yimɓe gouvernement e joom galluji Mauritanie naɓe ɓe mbaɗa kay maɓe mbaɗa kay mbaɗa clôturé woni des accords kay tifodiranode kay d' accord tifodiranode kay ko fate partenariat commercial hakkude kay maɓɓe e leydi Mauritanie ardi délégation noon ko ardi délégation Saoudou naɓe o noon ko biteɗo Hassen Ibnu Moujibo Al
Fouazi on noon kañum woni président des chambres saoudien délégation ɗon e tawen kene ɓuura capanɗe tato investisseur saoudien woni joom ngaluji tawa ko Arabie Saoudi naɓe yiɗɓe kay wadde investir gollodirde kay e leydi joom ngaluji ha e nder leydi he kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal o ƴetti laaɗa makko ndi o ko aleda hande o yaɓani Séville to leydi Espagne tawtoriyede kay 4e sommet conférence internationale des financement du développement tawi kadi ko fedde Nations Unies kañum yuɓɓinta nguɗon batu duusimo noon ha to bowallade diwoje ngala Léopold Sédar Senghor Dakar hono jagorɗe makko hono Ousmane Sonko wondude autorité ji kewɗi tawi ko civil et militaire kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jeehan ha to Madina Ndiaƴɓe noon e kottari ɗum kalen tawe kay e sunare mawde no fewi guila aljuma kay ɓennuɗo jaltugol aduna biyeteneɗo ceerno Abdourahmane mo ceerno Hamdou Ndiathia o wira noon ko aset hanki o yalti aduna ko ñande aljuma o wira ko aset hanki sanga midi kay to Madina Ndiaƴɓe e tawtorede kay moƴƴuɓe hewɓe ne galleji sernaɓe hewɓe mbawi tawtorede ndeɗon wirwirde ko noon kadi e tawtorede kay goto e ardiɓe heblo sukaɓe Afrique tawi kadi ko ɓiɗɗo galle o ko almudo galle o hono biyeteɗo tigui ceerno Boubacar Gaye wawi tawtorede ndeɗon wirwinde ma en ketto ceerno Boubacar Gaye ko fati e seeɗa e kimtol gurdam o biyetenoɗo ceerno Abdourahmane mo ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye ko fati e kimtol gurdam makko e seeɗa kadi ko fati e wirwinde ceerno Boubacar Gaye a salminama a juurama. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma heblo sukaɓe Afrique min calmini on min juurima kadi min mbi on amin e dowuji ɗi emin dutta kadi julɓeɓe e dowuji nde Allah windanta ɗumen baraji Allah sowa janari non no wiyani oɗo ceerno Abdourahmane Ndiathia ko ɓi ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia kadi ko neɗɗo mo ganduɗa machallah Allah ne rokki ɗum teddungal idi settade ɗum koye ɓew jiidi yummo goto e baaba ko nonne kadi moniraɓe miñiraɓe kamɓe foof eɓe kawri konngol gorol wonde ko moƴƴo ko balludeɓe ko ballude kadi almudagal ngal ko nonne almuɓe ceerno Hamdou kañumen kadi ne kawre ɗum ceerno Abdourahmane Ndiathia o jibina ko 1963 ha 2025 sa calculi ɗum wonata ko duuɓi 62 woni 62 ans ko ɗum woni ko wuuri ceerno Abdourahmane Ndiathia ko yimɓe ahlul Qur'an ko hafiz al Qur'anil Karim ko ɗo e Madina Ndiaye o naati Qur'an e juuɗe bam makko ko nonne kadi ɗo e Madina o heɓi suuru e o ɓaari Qur'an ko wuro wiitengo Pete e ceerno Mamadou Gaye ko ɗon o ɓaari Qur'an toon o heɓi ijaaza makko ceerno Abdourahmane Ndiathia o yalti aduna ko ñalawma ganduɗa aljuma o wirna ko ñalawma aset ene gasa wonde eɗen jiiɗi haalde hooli kanko kono en mbawa haaldude kol wole makko wirwirne nde waɗi mana kawisaji kewɗi e moƴƴereji Allah bangeji nayyi ɗi funnangue hirnangue rewo e worgo kala jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe to goni gummirima toon galleji seremɓe ɓiɓɓe seremɓe enen limten galle jinnaɗo men ceerno Yahya Ba nonne kadi jinnaɗo men ceerno Samba Amar nonne kadi e jinnaɗo men ceerno Mouhamadoul Amin lihi Dumgo nonne kadi e seremɓe heddiɓe kono en lomtiniɓe ɗo tan e ko wona ɗum ko machallah ceerno Abdourahmane wirwirde nde waɗi woni hol julɗo juulimi ko khalifa galle ceerno Hamdou woni Mawla Idriss Ndiathia ko mawni ko kañum woni khalifa galle o ko on juulimo ɗum noon min calmini on min juurima ko rewnode ɗo simtude e gurdam makko foof ko dewal Allah e machallah guilay mana hakkude makko e julɓe
julɓe ɓe hakkunde makko e hoddiɓe hakkunde makko e almudagal hakkunde makko e ɓesgu makko fof ko ɓeydare kala ko heeɓi ko julɓe jeeyi guila ɗo ganduɗa ko moftete ñaame ko ɓornete ko suurete fof ko kanko so heeɓi oɗo kat julɓe ɗum noon ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah wattu ɓe malaɓe ngam barke annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Abdourahmane Dia gorko mo Darila Barka e ɓesgu mum tawte ɓeɗo e Nouakchott kamɓe kala ɓe pecca sunnaɗe mabɓe ɓe nduno dendagal galle o kala dendagal almudagal ngal ɓe mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina. Ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal toɓoji kewɗi ndiyam jippima ñande aljuma ñande jamma aljuma ina wiyata aseta ɓennuɗo no gasi jeetati lewru juin e nder yoga e guure taweteɗe to Bakel noon falde Tambacounda e to nokku biteɗo ɓokki laaji e to wiyete ɓokkilaji kalen tawe nder falde Matam ɗeɗo guure kewɗe noon ɗeɗon guure noon kewɗe taweteɗe nden falde kaya mbaɗi tigui hewɓe yimɓe hoɗɓe ɗen guure yoga e mabɓe mbaɗi ko jamma cufel e kalumbam ɓe ciftori kay ko fati ndungu rawani ngu ko fati e yolayru to Bakel noon to wuro witego Samba Yiɗa tawtego e nder tawtego kay hakkude Bakel e to wiyete Kidira ya garta kay toɓoji ɗi teskama tigui dartini ya garta kay fodde waktuji kewɗi no fewi ko Allah kay Allah e kewgol ndiyam ma société biteɗo Arisgui o tawi kadi koye supervision Agueroute mabɓe mbawi kay arde nde ya garta wawi ɓamtude hano hannirta ni so tawi koto nokkuji biteɗo Bokki laaji ne tawi nder département mo Kanel région de Matam toon e teskama toon koɗande kewɗe no fewi mbawi tigui debbude ndiyam nani ndiyam hano hannirta ni ɗum saabima ha hewɓe kay mbawi dogde jalti galleji mumen dartoyi koye mumen ɓe ciftori noon ko fati e ndungu rawane yo Allah e rawane ɗum ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde fabotoɓe kay ko ɓuuri yawde e yaccade nde peeje kay mawɗe ƴettete ko adi ko wiyete ko adi kay ko ɓuuri sefrene yana e woyndu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal subaka aseta hankino gas jeetati lewru juin ko bamɗi ɗiɗi woni gorbe ɗiɗi kañum tigui tawa ene kirsa ene kutta to carrière biyeteɗo carrière Ndiayen Mbelep ɗum noon ko wuuro Ndiayen Mbelep noon ko wuuro gona wuuro noon ko wuuro tawtengo e nder commune mo Mbelep e nder département mo Birkelene ko biyeteɗo Mot Ndiaye kañum woni joom wuuro ngo noon kañum sakti kabaru o wi tigui wonde kay ɗon to bamɗi ɗi kirsaɗo ɓe tawi ɗon koye ɗiɗi bamɗi ɗi wondude e kolce ɗe bamɗi ɗi kala tawaɓe ɗon kono tewngu kay hirsuɓe bamɗi ɗi kuttiɓi ɓe jaadi e tewngu ha e oɗo saaha noon andaka taw holtoɓe jeeyi walla wuuro yeeyango ɗiɗon tebbuji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Tambacounda accident waɗi aseta hankino gas jeetati lewru juin natirde wuuro witego Sinthiou Maleme e nder région de Tambacounda ko camion scanner mo gendarmerie nationale kañum woppi lawol mum caggal kayde chauffeur ronki halfude oto o woppi lawol makko kay o wawi felmade pucci ɗiɗi kuminoɗi kay sara lawol ngol caggal ɗum noon o kanko camion o dartoyi tigui koye ɓalal clôture e wuuro ɓalal clôture e nder galle goto to wuuro to leegal bitegal Tigo ko gendarmerie noon gendarme goto noon kañum woni dognannoɗo werla o gañima hen tawi ko gañande kakadiɗe no fewi hay goto wasani hen fittade mum kono kam ɗum saabima kuɗol mangol no fewi wonande kay hoɗɓe ngal ɗon leegal bitegal Tigo laamu ngu noon udditi hen tigui gendarmerie kay udditi hen enquête mum beele en ando kay holko saabi oɗon accident ko ɗum saabi kadi yimɓe wuuro ngo ha tenti ngal ɗon leegal jokki kay wadde erago mumen ha joni faade laamu ngu nde waɗantaɓe kay ko wiyete ralentisseur walla ko wiyete gendarme couché ɓe hen ne mbiya dodana beele kay autoji ɗi so gaari ha pandima wuuro ngo ha jalta wuuro ngo kala ne mbawa yatirde yarude jaam beele tigui ene usta ɗiɗon accident ji ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen jen ha toon to Touba caggal kayde kuɓeje ɗiɗi towdirnoje woni étage uji kay to Touba caggal kay nde ɗe dirguitno ha waɗino 14 neɗɗo wasnoɓe hen pittali men joni laamu ngu ummanima kay campagne dirguidde kay kala kuɓeje kay kala huɓere ha tenti étage kay kulaɗo kay wonde kay natti holnade walla tigui woni ko yiyande laamu ngu ummanima dirguidde ɗen kuɓeje aseta hanki o no gase jeetati lewru juin e dow yamirore
e préfet mo Mbacké ko huɓere kayde era plus d woni tigui étage 3 étage e huɓere nde 3 étage tigui kuɓeje ɗiɗi togodirde dow yondude réseaux sociaux o woni era plus d ko ɗum woni ko derguita toon tawi kadi ko bulldozer kañum derguiti ndeɗon huɓere yamirore préfet o holliri on ɗum ɗo kay ko fuɗɗode tan kono noon ko campagne moɓe ummini dendagal kala huɓere kay oɗo saaha joni nde laamu ngu jogui kulhuli kay walla fayre wonde nde huɓere koko natti sirde koko derguitte ko adi kay kene derguito e hoɗɓe e ndeɗon huɓere ha joni ko leydi Sénégal kadi keddoɗena koninkoɓe faggude woni douane ɓe Ziguinchor ɓe koliri tigui nder opération pattam le miijo moɓe mbanno ñande jamma talata ene wiyata alarba nogas joyi lewru juin ndu gonɗen ndu sanga 23h woni 11h jamma e nder wuuro Ziguinchor ɓe koliri tigui wonde ɓe teɓima sagataɓe nayo ɓe dattirnoɓe kay ko fati pewnugol haalisaji ɗi moƴƴani woni faux billeji ɓe tawrama noon eɓe jogui sappo e jeeɗiɗi ujunere temedde joyi billet tawi kadi ko billet ji ɗi $100 ɓe tawrama kadi ɓe jogui temedde joyi billet tawi hen billet kala ko 500 € tawi foof kadi ko faux billet ji jaaru mum noon ene qime ha 1 milliard 123 millions francs CFA ko ɗum tigui woni ko tawa e juuɗe mabɓe oɗo saaha joni ɓe tawi e juuɗe dadiɓe losgoji ɗi kay nana jokki e mabɓe kabaruji men ɗemgal Pulaar so nummima toon to Ziguinchor koto leydi Mali paadena communiqué mo état major général des armées mo leydi Mali holliri wonde ɓe kolliri tigui wonde faama yoɓimo forces armées malienne yoɓima fittandu goto e mawɓe état islamique dans le grand sahara ɓe kolliri ɗum waɗi ko aset hankino gas jeetati lewru juin ɓe jooɓi fittandu makko noon ko ɓe jooɓima fittandu makko kanko e garda corps makko goto ɓe mbarima noon koye ɓe mbarima noon koye garmi garamo ɓe mbaddino e mabɓe kay to nokku biteɗo Samani non tawe 57 kilométre to banggue rewo wuuro Meneka ɓe kalani inde makko noon ɓe kalani kadi inde hay garde corps makko moɓe jooɓi fittanu mum ha joni ko leydi Mali keddoɗena jen ha to falde Ansogo aseta hankino gas jeetati lewru juin fedde tawi ko fedde combattant ji woni joguitnoɓe pétalaji kay mbawi tigui joguitiɓe jeeyaɓe kay gaddi koyemumen ha to poste de sécurité woni poste de santé mo poste kay poste de sécurité mo fama tawateɗo to nokku biteɗo lelo hohe e nder cercle Ansogo ɓe tottiri toon koye mabɓe woni tigui ɓe mbaɗi rendre ɓe jebbilima ko chef de terroriste o noon bite chef terroriste o noon woni faw ndena fedde terroriste noon ardino ɗum ko biteɗo ardi ɗum ko biteɗo Boubacar Ibrahima o ɓuuri lollide noon ko o beela kanko yimɓe makkallon ɓe joƴini pételage kay ɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe jiiɗi tigui ko jaam e kisal yo artu kay ko ɓe jiiɗi woni tigui jebbilade ko ɓe jiiɗi tigui ko jebbilade tawi noon ɓe nooti koye noddago laamu ngu wanno ko fati kay erago ko fati la paix la sécurité et le développement ko ɓeɗo noon woni joƴƴinɓe pételaji mumen hono biteɗo goho ko biteɗo Boubacar Ibrahima ɓuuri lollide o beela on woni mawɗo fedde nde wondude biteɗo Adama Moussa e goɗɗo ne wiye Souleymani Al Bouchati e goɗɗo ne wiye Abdoullahi Ibrahima jeeyoɓo ne wiye Mohamed Ibrahima jeegomo ne wiyete ko Amadou Ibrahima battowo jeeɗi ɓi o wiyete ko Mamadou Baboucara battowo jeetato wiyete ko Souleymani Kamadena battowo jeenayi ene wiye Souleymani Husseini battowo sappo wiyete ko Ahmada Husseini battowo sappo e goho ne wiye Mamadou Boussey ko ɓeɗo sappo e goho neɗɗo woni kay joƴƴinɓe pételaji men koyde juuɗe kay koliri e oɗo saaha joni jebbilima ala ko jiiɗi kay so wona jaam e kisal notade kay erago mo fama waɗi wonande kay dendagal pelle joguitiɓe tawteɓe nder ndeɗon falde ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono général Abdoulaye Mayiga kañum woni hoore jagode laamu sabbodugo leydi Mali o ƴetti laana makko ndiwaka o yettima oɗo saaha joni to Séville e nder leydi Espagne tawtoriyede kay 4e sommet financement du développement mo hooreɓe leydi hewɗe oɗo saaha joni tawate toon o yeehi noon koye dow inde hoorejo leydi ndi kono général Azimi Koita koye dow inde mum e yamirode mum o yeehi tigui tawtoriyede nguɗon batu o tawi noon ene ari jaɓɓademo to bowallade diwoje hono ambassadeur joɗaniɗo leydi Mali toon to Espagne wondude madinaɓe hewɓe no fewi wurɓe toon to leydi Espagne ɓe jaɓɓimomo toon noon tawi kadi ɓe jaɓɓorimo ko wiide kay viva le Mali viva alliance des états du Sahel woni tigui yo wuur leydi Mali yo wuur fedde alliance des états du Sahel o yahani goto noon omo yaadi toon c'était timmuɗo no fewi ene tawe hen noon tata tawi ko jeeyaɓe gouvernement wondude e conseillére goto diplomatique wondude e fonctionnaire uji kewɗi no fewi ko ɓen tigui woni ɓe kanko Abdoulaye Mayiga général Abdoulaye Mayiga woni mo yaadi toon to Séville e to leydi Espagne ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj a salminama.
en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre africain ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko toon to ko leydi Côte d'Ivoire toon dey ene wayno ko hamni dey waɗi toon e nder nde ɗo taw kadi ko jangde taw kadi ko e ndeɗo kadi hirande ɓe mbi noon ene wayno dey ma won temedde jeetati e capanɗe jeenayyi ko ɓeydi kay e kadi e oɗo kadi rapport bawɗo kay bayyinede e wiide wonde kay taw kadi koye conseil taw ko national ha ɗum noon ko haqqe aade e wiide wonde kadi ko jeesunago mawɗo fodde ujunnaje 4 e temedde 4 taw kadi ko reedu yitama toon e ɓen sukaɓe taw kadi ko janggoɓe taw kadi e nder nde ɗo hirande ko hunde hamnide no feewi e wonande koɓe mbiri wonde e kala saaha ko wayni ene hepto kono noon ɗum dey ene wayno dey to o woni tan koye ngabbude ɗum noon ene wayno ko hunde hulɓinide no feewi e ɓeɗo kay mbiyaɓe yo jaa janggoya ngam artirde toon ɗin diplôme aji kono noon dey ɓe mbawi de artirde ko diplôme aji ɗi gona yakoraji e majji to Guinée toon dey ene wayno ko ɗo ko pooɗe duure hakkude kay joguiɗo konngol laamu ngol ɗum no biyete Ousmane Gawli Diallo kañum e oɗo taw kadi ko e nder oɗo direction mo IFDG taw ko landa taw ko nde Cellum Diallo ardi ɗum noon ene wayno jakogal ngal wawi kadi taw kadi ko jakogal ko fate administration e nder territoire biyete kono général Ibrahima Khalil Condé ko on de waɗi yamirore e faade e IFDG wonde kay yoɓe kay taw koɓe ñalawma moɓe toɗɗi wadde congrès mabɓe o yoɓe durtin ɗum ɗum noon ɓe mbaɗa ɗum taw wona e ñande nde ɓe mbide tendano kamɓe landakaji wonde waɗano ɗum ko jeegom lewru juillet 2025 on paami tigui ko lewru dartoɗo toon to Togo ene ñande asatare 27 lewru ndu gonɗen ndu ene wayno dey kono ɗon woni taw kadi ko taw kadi ko ɓe mbaɗanno ko fani hono seppuji mabɓe ñalawma ho tataɓijo kadi ko on kadi woni kadi ñalawma hono battidiɗo e wawde kadi wadde ɗin manifestation toon ɗon ɗi taw kadi ko wadde toon e wiide wonde kono diaspora o e nder capital o e mbayino dey ɓe mbawi kadi finirde ñalawma mettuɗo no feewi e wonande kay taw kadi ko hakkude laamu ngu e wonande taw kadi ɓen joguiɓe sécurité ɓe e wonande kono ɓen taw kadi ko wonande taw kadi ko ministre ji ɗi ɗum de e nder hen kikiɗe waɗi noon taw kadi ko ɓalli ɗiɗi sukaɓe worɓe dey jiita ene berla e calngol kono ndiyam ɗum noon gouvernement o wawi wonde dey wiide wonde ko waɗaɗo ɗo ko ɓen manifestation ji wona hunde rewde lawol ko tan forani ɗen gueɗe kay wonde hono waɗede kadi nde tawno wonde kadi ala kadi ko rokka e yamirode e wadde ɓe manifestation RDC Congo toon de ne wayno nanodiral deeƴal sifodirama nder aljumare nogas jeeɗiɗi lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi toon to nogas jeeɗiɗi toon to Washington hakkude république démocratique mo Congo wonande e Rwanda e ɗum noon ha wawde kadi matema deeƴal wawde artude banggue funnague RDC e ɗum noon wawa kadi addude kadi tawde ko yakade mawde e wonande classe politique mo leydi Congo Ghali Abouba ko ɗum de tongguɗen habaruji men e dogre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sandogu ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi wanudde kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amady Tijani Alpha Mamadou Sile Bata Moderne ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Iran puɗɗorɗen e nder bombardement mo leydi Israël waɗno e nder kaso woni prison goto tawi kadi ko kaso moɓe mbiyata prison Evin kaso noon e to e nder Téhéran lamorgo leydi ndi e bila définitive mo laamu leydi Iran holliri oɗo saaha joni ko waɗi 91 neɗɗo wasɓe pittali men e nder oɗo bombardement baɗaɗo e nder oɗon kaso e nder ɓen 91 waraɓe ene tawe hen noon dadiɓe ɓe hinde gardien de la révolution ene tawe hen kadi ɓen arnoɓe visite kureji men sokaɓe toon ene tawe hen kadi prisonnier ji ɗi ko ɓuuri hewde ko prisonnier ɗi kolliri noon wonde bombardement mo Israël wanno ɓe toɓɓuno ko dame ɗiɗi tawi ko dame kaso o
ko den be tobbuno ko dum saabi kay wadi yimbe hewbe wasbe hen pittali mumen ko to leydi Ukraine paadena ko to leydi Ukraine famdi kala ko yimbe jiidi do barminama jamma aseta hankine weta aleda hande eno gas jeenaya lewru juin e bombardement mo leydi Russie wadi kay e ndera Ukraine ko non kadi pilote goto ko avion militaire mo hinde F16 on nona warama jamma hanki o e bombardement avion makko kadi e odo saha joni fella non ko weeyo avion ko donc ado yitede kanko non o wasi hen fittade makko ko to leydi Israel paadena tribunal Jérusalem jabi kay ɗabbade hoore jaggodde leydi Israel hono Benyamin Netanyahu wadi ko fati kay e noddugol makko yo aro daro kay ko fati audition mo foti wadde kay to tribunal foti darade kay yeso tribunal mo Jérusalem tawi kadi o noddira ko fati e mbuñaari ɗum noon ko noddango kay noddanongo ko adi oɗo saha joni o noddono noon ko ñande no gas jeenayi e ñande capantati o noddono ko ñande capantati lewru juin woni ñalawma janggo e ɗiɗi lewru juillet ko neno noddono kono noon waɗi ɗabbade kanko Benyamin Netanyahu nde ɗum ɗon dirtinte kay ha diwa oɗo saha joni tribunal o ne wayno jaɓinimo nde ɗon ɗabbade ñalawma hanki o noon no gas jeetati lewru juin ko adi kay ko ndeɗo ɗabbade tawi Donald Trump hoore dowlaji dentuɗo Amerique holliri tigui wonde jogorani jabde kay ko sehila muɗuma hono Benyamin Netanyahu gardiɗo leydi Israel nodde kay yesso tribunal mo Jérusalem ko fati corruption oɗon kay comparaison oɗo ko on kay holliri tigui o ɗina poursuite kay fati makko kanko Donald Trump o jaɓata e gurra makko kay e ardidemo leydi ɗi o jaɓata ko ɗum ne waɗe e sil makko hono Benyamin Netanyahu koto leydi enda paadena to leydi enda ɓe wiyeteɓe indunaɓe tawi kadi ko waɗɓe waɗoɓe hijjore men kala hitande woni pèlerinage mabɓe to funnague leydi ndi hikka ɗum noon ñalawma alata hankino ñalawma alata hande no gas jeenaya lewru juin ɓe kolliri tigui e nder qiñodiral banggal toon yimɓe tataw mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi koto leydi Yemen paadena Rebel Houthis en tawteɓe nder leydi Yemen ɓe kolliri tigui wonde kay aseta hanki o ɓe aynima missile goto to Israel tawi ko missile mo hinde balistique laamu leydi Israel gogɗini kay on kabaru kono ɓe kolliri on missile mo Houthis en ayno systéme défense mabɓe wawi jaɓɓade heɓɓade missile o guila dow hadde missile o kay yettade e wadde fandare mum koto leydi Pakistan udditen kabaruji men aseta hanki o jangu taw ko jangu seɓɓitiɓe mbaɗi tigui e dadiɓe Pakistan naɓe jangu ngu noon ko jangu kamikaze woni wari warto ɗum waɗi tigui koto banggue rewɓajo funnague leydi ndi e nder jangu he noon 16 militaire wasi hen fittale mum kanko kamikaze woni baɗɗo jangu warto o joni tigui koye oto makko tawi oto ne wi dagga pettoje tigui e bomboje o yaɓani convoi militaire ko ɗon tigui o fettini oto makko fettidi e bomboje ɗe o yoɓi fittade makko wasi hen fittade makko o waroni mbiɗen 16 militaire ɗum waɗi ko sara kerol hakkude leydi Pakistan hakkude mum e Afghanistan musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehili moon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete wasoje ko Saydou Abouba so tawi ko romiɗo Afrique ko musidɗo men sehili men Alassana Oumara Mbodj gorko mo Sara Ndogo ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehili men Sara Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.